Karima, inde Geno, jurmotoɗo, jurmitoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni ena wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fera, feeñay windere, feeñay battake bindaɗo. Nasande 25 bawte hitande 2020, ɗon ɗo debbo pullo tambi ɓirdugal ne dasa ɓoggol ne yaɓana nagge. Ɗon ɗo debbo pullo fini yaɓani katane ene huɓɓi jenal ngam wulnande en bongal subaka. Ɗon ɗo moni kala fini mbattindiɗen jambal ɗon, yawru mbale jam, moni kala o wattindi e golle mum, yo jam Allah ñallanen wuro e ladde kala. Ɓiɓɓe fulɓe, rimɓe raneɓe, feroɓe lappipine ɓamtare, taweteɓe e weyoji, kame rendoji kala. Moni kala inde mum e yettode mum, en cuɗiri ɗum e inde Geno. Cellal kisal ɓural e yajende malu, ɗo woni kala yolowoy goto e men ha hewa. Yeeso haalirde Ayaw Weltare TV, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, jiyaɗo tundulumaji Dembe. To karallagal to, ko musidɗo meɗen Saydou Abouba, gorko mo Lukseyba Gorgol, ne tawe nder leydi Mauritanie. Segene belɗo mo nana toon, ko mawɗo men, jinnaɗo men, Sada Ba, gorko mo Kanel e Kanarejo. Kala ñande nasande, eɗen cuɓi haalde cellal ɓalli. Nde tawno goto e men kala, yo won pindinowo, wona janginowo, tawno moni kala wonko jogi, moni kala wonko wawi, no heewi wiide Alhaji Abdourahmani Ka, neɗɗo kala wonko wawi, neɗɗo kala wonɗo wawi heedde, neɗɗo kala wonɗo wawi heedande. Ɗum noon, woto tampen, woto kaaɓen, pindinen koye men, kirjinen koye men, jeertinen koye men. Tawno ko ɗum woni ko Allah yiɗi e men. Allah yiɗi ko ɓen jeertinoɓe, ɓen rentinoɓe, e ɓen findinoɓe, e ɓen weltinoɓe. Ɗum waɗi sa ruttima e deftere Allah subhanahu wa taala, wiyande Qur'anil Karim, woni toon ko jeertinde yimɓe, woni toon ko rentinde yimɓe, woni toon ko weltinirde yimɓe, woni ko ɓe mbiyata wa'd e wa'id. Fodanaɓe, sa waɗi ɗum, paaɗa ko aljanna, e sappanaɓe, sa waɗi ɗum, paaɗa ko jeyge. Ɗum noon, enen ne so en gone aduna, en gona jeertinoɓe. Nde tawno diine l'Islam haɗani tan e ñaamde, juulde, hoorde. Tawno so tawi Allah rokkima haqqilantagal, wawde jeertinde yimɓe mborosaji, gaddoji ñaw, naata e nder neɗɗo, wofɗina ɗum, walla gallina ɗum, walla bonna gurdam mum. So tawi a ɓennini on ɓatake, neɗɗo nani o rentima, a dañi baraji hono balɗo julde ko dañi ko. Sabu holɗum ɓuri moƴƴude yimɓe kala, ko neɗɗo gonɗo bita ahudi ƴewtotoɗo yimɓe, ƴeewa safrude yimɓe, safrira neɗɗo o gila rafi o natani e makko. Holɗum ndentina neɗɗo o ko foti rentinede ko e ballal ma o rento, ayo wasa dañde on mboros, taw kadi on mboros ne wonno yeeso makko, wona an a dañi, elle ma taw ni jaaɗo makka ko dañani. Tawno on ƴeewoy ko baraji, ayi, intérêt personnel. On ƴeewoy ko ittoyde kañum ko mum tan, daña ko mum tan, kono an ƴeewɗa ko wadde feere ha nafa yimɓe ɓe kala. Ɗum noon goto e men kala yo yalte baraji intérêt personnel, mi waɗa tan beele min mboɗo daña, ala, wat beele enen kala eɗen daña baraji, enen fof peewen. Ɗum woni maha jama, yimɓe kala naata hen. Ayi, natti wonde intérêt personnel, natɗo hen kala rewi Allah. Moni kala dañi hen, sa juuli hen, keɓa baraji. On maha ɗo kadi wooda ko heɓi hen, taw wona tan aɗa liggono an intérêt personnel hakkude ma e Allah, walla hakkude ma e galle ma tan. Taccen ɗin keeri, beele enen kala gonen yimɓe labtuɓe. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, rimɓe raneɓe, ñaw gadiɗo bonde e nder galle, hono no wowi wirude Ceerno Abou Sarr, ko ñaw yaware. Yaw, so naate galle, ko ñaw ɓurɗo bonde e ñabbuji adi nadde e galle. Ñaw so en ɗum ɗo henna, yaware so naate galle, hay so galle o waɗi dañal, galle o wonti basal. Yaw so naate galle, hay so tawi galle o ne jogui cellal, ñaw naati galle o. Sabu, so tawi hakkunde debbo e gorko ɓe jawodiri, ñaw natat ɗon. Sabu holɗum? Allah haali ko ñaw ɓerɗe. Nde tawno ñaw fof ɓuri bonde ko ñaw ɓernde. Ɓerndam so ñawe ma, ɓernde ma ñawe am, ñaw naati en. Ñaw hoɗima en. Ko ɗum jeyi sababu ha ganduɗa wiyaɓe ko heferɓe, jofaɓe, ɓe ñawiri ko ɓerɗe. Kono ɓe ñawani haqqillaji, ɓe ñawani gandal, ɓe ñawani, ɓe ñawi koto banggue ɓerɗe, woni ko ɓe jiiɗa nannede ko ɓerɗe ñawi hen. Ɓernde so ñawi, neɗɗo ñawi. Ɓernde so selli, neɗɗo selli. Ɗum waɗi Allah haali ko ɓernde, Annabi sallallahu alaihi wasallam sifi ko ɓernde. Tinnoɗen, woto jawodiren e koye men. Woto jawodiren e dingire men. Woto jawoɗen hay goto. Woto jawodiren e galleji men. Woto jawodiren e suddiɓe men. Woto jawodiren e worɓe men. Woto jawodiren e jinnaɓe men. Woto jawodiren e ɓiɓɓe men. Woto jawodiren e denɗiraɓe men. Woto jawodiren e gorgolaɓe men. Woto jawodiren e hay goto e men. Woto jawodiren e miñiraɓe e mawniraɓe men. Enen kala, goto fof yo teddin goɗɗo o. Goto e men kala yo teddin goɗɗo o. Mo Allah yawani tagi o, an neɗɗo tagaɗo woto yaw on. Woto yaw neɗɗo o ngam basal mum. Woto mawnin neɗɗo o ngam dañal mum. Woto yaw neɗɗo o ngam gandal mum famɗude. Woto mawnin oya ngam gandal mum hewde. Moni kala nangu ɗum fodde ay nde Allah waɗi e mum. Moni kala nangu ɗum fodde nde Allah waɗi. Mbasa yaɓɓude hay goto. Ganda mo jaɓɓata o, ko oɗo henna woni ɓural ma. Sabu ko o woni cellal ma. Heewi mo jaɓɓuɗa, rutti safru ma ha celluɗa. Konngol ma ko gotol, dusma e nder gurdam ma kala, rokkuma lumière ha perɗa laabi pine ɓamtare maɗa. Mawni kiniɗa, jaɓɓuɗa mo, donkuɗa yiide mo, cikkuɗa ko goɗɗo gonɗo yeeso ma o, rokkuma on fartaŋe. Goto e men kala, yo yid goɗɗo, yo tin goɗɗo. Ko ɗum woni hoore cellal taw. Goto e men kala ɓernde mum sella e goɗɗo o. So goto e men kala ɓernde mum sella e goɗɗo o, ay, en jawani hay goto e nder men tan, en cellat. Kono so tawi en jawodiri, ɓerɗe ñawat. So ɓerɗe ñawi, en kaaɓat. So en kaaɓi, ɓerɗe kiɓɓat. So ɓerɗe kimɓi, en keɓat estomac, en keɓat tension ŋaji, en keɓat mette, en keɓat misère, en jootete. Ay, jeese men ñirɓinto, en ɓawlat, en pooƴat, en ñirɓinto. Galleji ɗi hay sen ndefa jamma e ñalawma en leerata, so wona e men battuɗo foppaade xeesal. En leerata, so wona e men bappuɗo ma poppoɗa tan. Hande sa yi rendo men ngo fuɗɗima yodde seeɗa ni, walla yooɗi seeɗa, ko Allah e poppiteeri ndi e ñantule ɗe. So wona nde ɗo ñantule walla ndi ɗo poppanteeri, enen pop mbiyeten kono kunus. Sabu holɗum? Goto e men kala ne yawi goɗɗo o. Gooto men kala ronki dañde place e nder goɗɗo o. Gooto men kala ronki jooɗaade e nder galle mum. Gooto men kala ronki fewntaade galle mum. Haa ngannda ɓerɗe paaɗi. Tension ŋaaji ŋabbi. Diabète aji ŋabbi. Tawno diabète wona suukara rokkat ɗum. Hay mette keewɗe rokka diabète. Mette keewɗe rokka sida. Mette keewɗe rokka cancer. Sen mbi noon, joomen haqqillaaji ne poti miicaade. Sabu so tawi ko rokkata diabète ko fooñiima, woni suukara o, walla ko rokkata sida ko fooñiima, woni mborosaaji ɗi, walla ko rokkata cancer ko fooñiima, ndeke anndu mette keewɗe e ɓernde ene rokkuma tension, rokkuma estomac, haa pooƴaano ɗi to ñabbuuji poññirta neɗɗo ni, haa yimɓe kala tumma yahata wona ñaw goɗɗo ngonduɗaa. Ɗum firti noon, gooto e men kala yo yaañan goɗɗo o ɓernde, ay lakkito. Sabu holɗum? So tawi mi ɓattiima galle mon tan, walla eɗen ngona e nder galle men, en ngalda haaju, gooto men fof ko bannge mum woni, en ndentondiri, en kulondiri, en njaldata, en pijjata, en njewtitta, ɓerɗe ɗe ngoowondirta, ɗe cuusondirta. So ɓooyi tan, en kaaɓondirat, gooto men kala nanngu goɗɗo ko gaño mum. Balɗe men ne ngusto, ɓalli men ne ngusto, mbaadiiji men ne ngusto, ay semmbe men ne usto, njoonndam men ne usto, haa enen kala natten wonde yimɓe. Ɗum woni hannde e nder galleeji, woni e nder renndo, woni e nder pelle, woni e nder dingire, woni e nder men. Holno neɗɗo sellirta ɗo? Ñande kala ɓernde ma nde muusa haa yiwa keeci ma taw mette. Ñande kala ɓernde ma nde muusa nde tedda haa aan hoore maɗa ngaama, ngonka waɗde ko njiɗnoɗaa waɗde ngam mette. Ɗum jotto e ma haa mbiya ya ƴeewoya docteur, ngara ƴeewa tawa tension ma ne ŋabbi, winndan ma leɗɗe aɗa yara. Aɗa yara nde ko galle o welaani taw. Aɗa yara galle welaani. Aɗa yara dewgal welaani. Aɗa yara ɓesngu welaani. Aɗa yara ko taari ma ko welaani. Aɗa ɓeydo yarde tension, ɓeydo ŋabbude. Holno cellirta? A sellata abadan. Gooto e men kala ene foti lakkitaade, lakkita ɓernde mum, wona moosoowo jaloowo, beltiiɗo beytiiɗo, kamdiniiɗo jondiniiɗo, jiɗɗo jiɗaaɗo, jeewtoowo jeewtitteeɗo, mo alaa frontière. So tawi en njettaaki ɗoon, ko poɗɗe njogori warde enen fof. Sabu so a ƴeewi renndo men hanki, ko renndo saro, ko renndo yano, ko renndo fijirde, ko renndo jaleeɗe, ko renndo dewal Allah, ko renndo beldal. Ɗum waɗi ñabbuuji biyaaɗi hannde ɗi, ɗi keewno koye ɓeen joñɓe koye mumen woɗeeɓe. Miin tan, joom suudam, dewengel am, ullungel am, deftel am. Yeeweende ñalla warde mi, miijooji ñalla ŋaɓɓude, ɓinngel gootel njogiimi walla ɗiɗon. Nde mbayluɗen jaɓɓal, ñabbuuji gonnooɗi e maɓɓe kala ngeggi njilli en. En miiccotaako holko jeyi sabaabu hannde gooto e men kala ne ñooda bini. Ko huunde nde poɗɗen miiccaade no moƴƴi, musidɓe tedduɓe. Sabu huunde so yillimaama, alay sago miijoɗaa holno ɗum ardi. Miiccoɗen koye men, mballen koye men. Ngannden kadi geɗal gonngal ɓurngal waawde tufde ɓerɗe haa rokka neɗɗo poonjam, ko kiram. Tagi en joofaade ɗoon seeɗa. Oɗo henna ɓataake e moni, o iwi koye debbo gooto. Kanko dañi oɗo henna, kanko dañi ɗum, kanko haali. Kono no mbiɗen tan, enen, yo Allah dandu en e haalde innde neɗɗo ni wuro mum, ni no wayi. O dañi caɗeele mawɗe. Kanko noon, ko debbo ɗimmo, o tawi ɗoon debbo jeewo gadiiɗo. Allah waɗe makko noon ko kiroowo. Ɗum ko Allah waɗiri mo noon, ko kiroowo mawɗo. Omo jogiino doole, ɗum jeyno sababu ni ma taw gorko o jarriba e makko haa resi mo. Jogii doole, sa yii mo tan a yiɗan mo, sabu doole ɗe wona doole yaha poko paka ala. Omo jogii tan, machallah, doole ɗe ngannduɗaa ɗo debbo haaɗata ɗo omo jogii ɗoon. Nde o naate dewgal ngal, kiram iwi e makko, naate oɗo hena debbo mo tawi. Kiram ɗam mawni e makko, haa o hanti natti feewde. Haa o watti waɗde geɗe ganiiɗe. O tini ko ñawɗo. Omo tini ko ñawɗo sabu saha omo hira haa ƴiiƴam yalta e makko. Woni haa ella makko ara, taw wonani hay saaha makko. Saabu holɗum? No mette ɗe kewirta e ɓernde makko ni, so gorko o waali toon, walla gorko ne jalato, walla wayini, wayna mo ɓodde, ɓodde ha naata e ɓernde makko, ha jippo e reedu makko, ha wontana mo taƴal ɓernde taƴa ƴiƴam yalta e makko. Kettuɗe no moƴƴi, eh? Ɗon noon ene moƴƴi gorko kañum ne anda ñawɗo mum. Mbasi, a, kaari ne heewi kiram, o ne hamni, o ko bolle puyɗe, o ko nanga, ala. Sabu moni kala e men wonno Allah tagiri ɗum. Woni gonɗinde Allah ko hettinde goɗɗo on Allah tagiri ɗum. O so Allah tagimo ko laƴowo, jaggirmo ko laƴowo no Allah tagirimo ni, mawninamo ɗon. Oɗo so Allah tagimo ko ngakkuɗo haqqille, woto ƴattomo hen, woto yennumo hen, woto yim puyɗo, kangal ɗalde, ɓoccode, ala. Hokkumo fodde makko ha timma. Ɗum woni haala men gadika ka. Cellal men woni koye men. Oɗo so Allah waɗimo ko kirowo karpat, holno mbatten ha mballen mo, o wawa wadde maîtriser, ay, o wawa hankkadi ni folde kiram ɗam. Fo dañen ɗin hakkillaji. Hakkillaji ɗi jogotoɗen ha mbawen wallude mo, o waɗa maîtriser ɗam ɗo hena kiram hande gonɗam e bomde mo. Taw wona nangiremo o kirowo, ko bolle buɗo, ko nangam, ten ɓuuro waɗir fof ɓuuri wonde bandi, wona gonga. Gusten won e kongi ha volume o usto, ƴeewen fabade renndo ngo. Ƴeewen fuɗɗorade puɗɗoɗen ɗo jertinde koye men, weltinde koye, rentinde koye men, jangguinde ko e findinde koye meɗen. Kanko debbo o tini goram ɓandu ndu de usto, o tini rafiji ne koɗomo, o tini waylo waylo ne aray makko. Ndi hankadi ni ha pawle batti nangude mo, o nawa dispensaire, sabu eɗen gandi dispensaire uji men addete toon ko yaltuɓe jangde, ene ƴeewa so tawi ɓuuri wawde. Ɗum waɗi perguitte mawɗe ne mbaɗa e nder dispensaire uji men. Saha kala taw wona docteur ngana, sabu docteur eɓe ngana ɓe jippata koye gure tokose, ɓen goni koye gure mawɗe. Arata e men tan ko jannguɓe seeɗa, ene puɗɗo wawde janngude e men. Ɓen garata e men. Ɗon ne kadi ne moƴƴi janngen ɗon no moƴƴi. So tawi en mahi dispensaire uji men en gayni, en mahi école aji men en gayni, cuɓoroɗen koye men aroɓe e men. Ɗum woni mbimi janngiɗen ɓiɓɓe men rewɓe. Dewgal en, ayi, hannde eɗen jogii konngudi kamniɗi. E debbo so dañi dewgal, dañi jangde, dañi diplôme, ko gonga. Mais so ñawi holto safrito? To debbo goɗɗo jannguɗo hono makko. Ɓayde hade makko safroyaade to debbo goɗɗo jannguɗo hono makko, yo janngu. Yo janngu o waawa o safra on, o safra wuro men, o reena cellal men. Ma dañ garɗo mo fotaani pikkireede, ayi, taw goɗɗo gonɗo ɗon waawi pikkirde on maaya, o waasa pikkirde on ngam anndude humpitaade. Hannde en njii renndo men, neɗɗo wonata tension ara tan, docteur eɓe arooɓe to men ɓe, walla wonɓe to men ɓe, cikko o wondi ko goɗɗum pikkirum joom maaya. En njii ha wayno leydi, ñande fof ne waɗa. Ene waɗa ñande fof, no wayno leydi. Wonɗo ɓiɗɗo maayata e reedu ngara, docteur ɓoɗɗa ga wi maaya ha nan ɗo, ene way, eɗen jogii dossier ha wayno leydi. Nani, kono enen wonno, eɗen jaɓi Allah, eɗen ɗacciri Allah. Kono sinno wonino koye won nokkuji, ñande kala nan ɓe cokama. No, nan ɗo. Nani, oɗon ndaara, oɗon ndaara, min ndaara, enen fof eɗen ndaara. Ngadda debbo ma ne jibina, konnguɗi mettuɗi ɓe nanata. Taw ngannduɗaa leyɗeele ɗe mbiyeten ko leyɗeele heefereɓe ɓe, so debbo ma ari ne jibina, ɓe moomat ɗum, ɓe raaya ɗum, ɓe ɓuuco ɗum, ɓe ndokka ɗum force e sembe haa jibina. Kono enen ɓe men ɓe, sage-femme uji men, so debbo ma ari ne jibina, ɓe laarata ɗum ni. Saha, nde mbatta nde ne weli, nanngam holko saabi o tu, tampinma ceerno, tampinma. E leɓɓere ɗe waɗa heen ko yoɓe njoor ɓerɗe. Nan ɗo, ɓayde ko enen ma hade dispensaire uji men, ayi, jannginen ɓiɓɓe men, jannginen ɓe njurum, jannginen ɓe newaare, jannginen ɓe douceur, ɓe mbaawa duusde en e renndo men ngo. Renndo ngo waasa wonde renndo ngo ñaango. Entre parenthèse, njaafoɗon ko lombude haala e haala, haa huunde ɓura famminaade ko njiɗɗen haalde ko, ko cellal ɓalli. Ngartoɗen koye oɗo henna debbo. O tampi noon sanne. Dispensaire o so yehi toon, ɓe mbiyatamo ko omo jogii tension ngabbuɗo, omo jogii lamɗam kewɗam, omo jogii nanngam. Ndeke kanko wondi ko kiram, mo fooƴa, takka mo ñabbuji goɗɗi, mbindam ordonnance uji, ƴiiƴam, o ñalla yarde kapsunaji, o ñalla yarde kapsunaji, o ñalla looƴade mo ñaama. Gorko o nde aandema ko haa aandema ko haa rafi o mawni, Ittimo ɗon, nayi mo wuro Mango, capital maɓɓe. Nde o yetti, gorko waɗi mo analyse uji ɓandu pop, tawa hay rafi goto o wondani. Haawi gorko, haawi docteur o. Docteur o windi, neli mo to docteur goɗɗo ɓurɗo ɗum forte. Sabu aɗa andi docteur vrai, docteur vrai mbimi. Kala nde rafi are e ma, a anda oɗo hen rafi. Te na waɗi analyse uji, a yiyani rafi o. Jomum hewani jabde accude, rewat, rewa, rewa. Docteur ɓurɗum forde ha anda oɗo rafi, watta e gandal mum. Taw wona docteur en men ɓe, eh? Mi haalani ɓen. Ɓen kay so rafi ari ɓoɗɗi ga ɓoɗɗi, bindi ordonnance ya tampi tan, bindinima wiyama ya ɓennu. Hay sa artoyi namdata ko mo rafi ko wonno. Non, wona docteur. Docteur sa kala ko ma witta. Won rafi garo, way mbayta ko no duwañ ni. Ay duwañ ko ɓurɗo wawde wittude kala e ko Allah tagno. Duwañ kala subaka ene yiɗi jaggude, suuɗo suuɗo mo dogno forot suuɗata, beele kadi watta e gandal mum, janggo ɓeyditoro e nder gande mum. No ñaawo wayni, jangga laarki neɗɗo, jangga hunuko neɗɗo, jangga toni mum, jangga dar, sa ari hande, sa heɓi ɗo visa. Aɗa ɗanno. Sa meeɗa ɗannade ɓe gandi, sabu sa jippima aéroport tan, no jaarata ni, no lemortoɗa ni, no gite ma ɗe mbayni, aɓe gandi an ko joni garɗa. Ɗon ɗon mi mbima ay oya, ƴettu passeport makko ƴeewamo. Te na andata ni, sabu koɓe jannguɓe ma. Ɗum woni janngude neɗɗo o. Neɗɗo yo janngu, neɗɗo ko deftere. Deftere janngetende école nde, nde ko neɗɗo windi ɗum. Ko neɗɗo windi nde. Ni foti, ko neɗɗo windi nden deftere. Neɗɗo binduɗo noon janngi makko. Sa yiɗi wawde. Donc firti oɗo docteur ne, neɗɗo arema, reedu ndu ne wayni, walla ko cowiɗo, walla lebbi makko ɓenni, walla ko ɗum o wondi, ay a alana ɗum gandal, rew, jab rewde, nawama to ɓurɗo forde, ndewa dossier makko, ha keɓa hen gandal, ñande wonde goɗɗo so ari, mba fabat ɗum, kono ala. Ko yo leru maayi tan, mi heɓa haalisam, c'est tout. En jangirta hunde par amour. Jangiri hunde ngo, yomi dañ galle, yomi ñaam, yomi yar, yomi ñaanto. Wadde eɗen mbarodira ñande fof. Yahata. Renndo ngoni muusi. Garteten ko oɗo hen debbo mbimi. Ɓattaki makko nani. Docteur dewindiɗo mo waɗi analyse uji kala, yiyani haydara. Ne li to ɓurɗo mawnude, kono kañum ne kadi rewi hen ngam yidde andude oɗo debbo ceɗotoɗo holko wondi. On ƴeewi ha gayni, nelimo to psychologue. Eɗen gandi en garti ha e toɓɓere kalten ñande kala. Enen e koye men nde gonɗen e dow mum, nde dari e dow mum, gandal ngal ɓurɗen yidde. On nawtimo ha to psychologue. Par ce que on e honde waɗi analyse uji ɓurɗi hawnade, yiyani, artirimo ha to banggue fannu, psychologue. Ɓe nawtimo to psychologue e nder meccel biyetengal psychologique. Nde o arti toon e nder namde e jaabawuji e on no rewirimo ha tawi ko kiram o wonti. Noddi gorko makko, noddi nawliko, kamɓe kala ɓe ngari ɓe jooɗi. Kono ayi, nde on rewindimo, rewindimo lebbi jeegom o hefti ɓandu makko. On rokki gorko o sekkereji e sirluji e nawliraɗo holno ɓe pabortomo, ayi, ha kiram ɗam uste makko. Kanko on debbo hande darti, o haalanin oɗo hen histoire. Hunde wotere nawa neɗɗo laakara, sikke ko ñabbuji 100 o wondi. Sida mbimi. Ene wawi wasde warde mo gonda hen duuɓi 100. Cancer ne wawi wasde warde mo gonda, Ceerno Sama Sa haali. Adi e neɗɗo dondoto sakuji jamma e ñalawma ne dogana arta. So tension mum ƴeewama, tawi omo jogui 100 tension ha 100. Oɗo nanɗo so monti seeɗa tan, mo yara poɗɗe mo wife. Omo wife, eh? Firti ñaw ko maccuɗo Allah, no Ceerno Sama Sa wiyata ni. Ñaw ko maccuɗo Allah, ñaw ko korɗo Allah, ñaw wawa warde jiyaɗo Allah. Ene wawi nadde jiyaɗo Allah, kono mayde ko maccuɗo Allah, Allah nelata mayde, mayde nde ara warma. Ceerno Sama haali gayni, ko psychologiquement, normalement, ko philosophie, ɗum son ƴeewi ko noon woori. Ñaw ko ñaw, ko virus. No oto ma ñawirta ni, no téléphone ma ñawirta ni, no faɗo ma taƴirta ni, ko noon ñaw wayi. Kono firtani faɗo ma taƴi tan a maayi, walla ngo maayi. Firtani tan téléphone ma hande, waɗi caɗele, o boni. Firtani tan oto ma hande dañi paan, o boni. Non, non, non. Firtani o boni. Aɗa wawi fewnude mo, o yaha. Mbaɗamo réparé, o ɓenna. Firtani tan tuuba ma seekima, to wonde tuuba maayi. Non, noon neɗɗo wayi. Ni rafi wayi e neɗɗo. Firtani tan a rafama a maayi. Rafi ko geɗal ngal Allah tagi, ko virus natowo e neɗɗo. Kono geɗal ɓurgal wawde warde neɗɗo ko mette. Rafiji ɗi kalɗen ɗi, cancer, sida, diabète, rafiji ɗi ɓurɗen hulde, mbimi, coronavirus. Rafiji ɗi ɓurɗen wawde hulde, nanɗo aɗa wawi wuurde duuɓi 100 tawa mayani, taw ɗi mbaɗanima haydara. Ko rento tan jara poɗɗe maɗa. Ko rafi mo ganduɗa, sa waɗi ɗum kalma ɗo, sa waɗi ɗum haaɗa ɗo. Kono holko ɓuri bonde? Ɓuri bonde koɗo puɗɗorɗen ɗo. Neɗɗo jawaɗo e galle, pamɗinaɗo e galle, walla ɗawaɗo geɗal mum e galle, joñaɗo mo ɓernde mum heewi mette, mette kiram, walla mette dewgal, walla mette ɓesngu, walla kewɗo mette, mette ɗe kewma ko ha jotto e ɓernde nde. Mette ɗe kewa ha jotto e ɓernde nde, ha jotto e fofandu, o heɓa karƴak joni joni o maaya. Mette kewa e ɓernde he ha yuwa keeci ki, o watta naɗade, o sikka ko ɗum heyfintamo, taw wona ɗum. Kiram heewa e ɓernde nde, ha o natta ñamde, ha o natta yarde, ha o natta ɗanade, ha neere ɗe nangamo, ɗaɗi ɗi mbatta musde, gise ɗe hankkadi ni kinkiƴino, o ronka ɗanade, nangamo ha o rewɗo no maaya. Ɗiɗo rafiji ɓuuri bonte ko ɗi goni e nder galleji he. Holno mbatten haɗi rafiji ngiwa? Ko ɗum ɗo woni hande buuɗal men yurmede, musidɓe tedduɓe. So buuɗal yurmede feri feeñe windere, feeñe ɓattake, cellal ɓalli, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.